suka belin dare kai ga ku ga fadi ba an kawai sai mai turu. Salamu alaikum. Wa alaikum salam. Dawwa yawwa urja wadi ko tama da andi ne yahi training dun da ta Abdullahi Bello Bodeji Lamido Hulbe Africa wato bi aya yayi yawa mi wadi du Allah iko yawa na'am ai ƙungiyar me ta Allah kautal hore to hocci ta dudun majju wato les ardungal ardido yawa Lamido Fulbe Africa ai Lamido hodi hoyi to ai kama dun ra kautal hore kare ra kaurare kare ra kautal hore hanni en hande gare yahi bo training ka training beldo dai share mi ma bo akama ader sew yo ai training din yahi dum meti Allah kautal hore hocci teddungal kanyi dun do kai habar do kai mo mi habar joni ware kwa wato anana ko min ni miradi arande to leydi ndi meda en heba goddum kungiya ɗum hawta ɓe midiya ɗum joɗodo e maɓɓe ɗum saytoɓe haare to haali ɓe kuuca sai mi yetti Allah kautal hoore wato sabo fa'i darnde kanko Lamiɗo Fulɓe i kajal fulaku nasara en ton o yehi o hoccoy leyɗe waɗe en ton o nattinoyɗe ɗo ɓe jippi Abuja ɓe gari kawai ga ɓe kolla derje en meɗen Fulɓe lawol midiya to ɗon nder maɓɓe kawai gimi ɗon mbawi Shehu Usman hay makko en hawtoy kamma e makko Shehu Usman Shehu de mo andu jagorɗo kode kanko ma mo der turanko en ɓen ɗon garɓe en holla kuwa ai Dr. Abdullahi Bello Bodeji to ayi wadi ko meɗa wacci to to ai joni go lawol go ɗum hocci enen maga en taɓonto iri huɗuki ke huɗata nasta media en nanga huɗuki enen ma wona ga en nyamana en neɗɗa anana ko goɗɗo nasarajo emo jooɗi min kina gandaraymi de emo jogi computer o waɗini o wi wayno o waɗi to o yi mi yetti Allah ɗum rambatso e majju inde wonde gari ɗum mi yetti Allah kaza mi yetti awoy o waɗa sungul wato goto fawta ɗum to joni mi wima kanana ambo gaɗa sashin majjun natta giya gaɗa mi yetti Allah kautal hore dow waya ma ko ayi ata ɗum kuuɗe gi'ata kawai wan ko ngalle kadi no howal wato on darbi ba nana ko ciyaman mo midiya tim mo mi yetti Allah kautal hore iromo daki i kanko e bala bayero pullo e piyara wota su gonga Allah ɓen ɗo Fulɓe ɓe gaɗi ko hani kanko ma Lamiɗo Fulɓe na fakko sukaɓe Fulɓe Najeriya bi'etemo heni biyen en jetti to ai wala ko adu wala ai ɗum fata nana free lesson to kanjum ɗum hoccuma jaha in hokkuma to joɗotoɗa in wara in jangimma ra in hokkuma certificate ɗum ho shafu wai nammi kama wi free leso ko ɗume ai yodi free leso yodu gatta fera leso leso fera ta wallahi yodi free leso free lesi inde ke andi na ɗum wodu to hore nden andi hede hankali ko gatte o ngada fasara wato a feri leso to habaru wato anana kanyu jangirde kyauta on ɗon free lesi yawa bare kuwa to wala ko Fulɓe bi'ata Lami mi wannira ɗo ya mi lawlina nayi to a hollama arɗo barka to masha Allah yawa wala ko bi'ete Lamiɗo Fulɓe sai dai bi'en mo en jetti Allah bo waɗa barka ni no o jogori en Allah hokka en bawɗe enen ma jogoɗen mo amin ko yiɗi gaɗen kaɓanen ko'e meɗen itten koore way ɓen ɗon garayɓe e kuɗa Fulɓe ɓe ñamana en neɗɗaku to midiya na wayi yiɗu gattoɗen ba amma enen ma burtoɗen taɓanoɗen ko'e men taɓanoɗen fulaku wato deroɗen darde darde da share be yetti mi toma yoymi ɗo ko ɗo paɗa to min kadin hammi to shikenan to anana joni iɓe deni ɓe giya kuuɗe maɗa ammi no koy